Derɗiraaɓe assalamu aleykum, barkameɗen fottuki nder taskaram andal ɗum gurdam. Taskaram ka kode radio international Abuja taskata waddana inde am Ibrahim Iromo Dake. Nder taskaram kan hande min daray wonde jangirde wonde ha hukuma laamu pamara Baruwa nder diwal Taraba. Je horejo mi yetti Allah kawtal hore yetta Bello Boɗejo hocci alkawal jotta min janga makaranta ha ley leɗɗe wala ha min jangata wallitoromin be mallum en heɓanon no min famiri makaranta min jangadi ɓe wallitoromin be mallum en ɓe nyiɓanamin suudu hanjum min torto min giɗi gonnata wallitoromin ɓawo bojji ɓe derke en jangayɓe nde jangirde ɓeytuɓe temeɗɗe tato haaje maɓɓe funti gamma horejo mi yetti Allah kawtal hoore yi bidiyo maɓɓe nonnon bo o hocci alkawal nyiɓuki jangirde nden. Usman Bello kanko woni goto nder maɓɓutuɓe jangirde nden ha tohon wuro Kala nder hukuma laamu pamara ka Yacaka diwal Taraba. Min potti e makko wakkatire ko yilli horejo mi yetti Allah on ngam waddankimo no babal man wontidiri. Da Usman Bello. Hato Yuda Taraba wuro Baruwa Yacaka local government. To masha Allah. Ande da a wari sare mi yetti Allah kawtal hore ko wadduma Ala jangirde waddi am jangille ɓiɓɓe maɓɓe ɓiɓɓe duroɓe. To a wawai kumpita ko de radio international habaru ko wadduma no ɗum waɗi garɗa Habaru ko waddi am ɗi wodi makaranta biteɗa Kala Magic Primary School ha Yacaka local government under Taraba state singa makaranta ngan komin maɓɓitinga wargo hande bo ɗum waɗi nga mari ɓiɓɓe bo ko yata temere tati nden nga nyiɓaka nga wala nyiɓalo to min kosanga min turo dow social media ngam tefugo ko e wodi no Allah watta walla nyiɓanga to turago nga dey hanko laamiɗo fulɓe Africa Alhaji Boɗejo mo hokki ɗum bincikana to makaranta ngal woni har bincikon on wiɗitaki won ɗon wiɗitaki min ha wiɗitaki ɗum wandinini moɗon to nga woni ɓe kawtiyam e maako e woya nder goto ko ha kode radio Ibrahim Dake hanko noddiyam ha woya ƴamatayam to makaranta nga woni mi tindinimo e nga woni o hawtiyam be hanko laamiɗo fulɓe Abdoulaye Bello Boɗejo ha woya to ɓawo o hawtimin min wolwidi laamiɗo fulɓe wi mi yaha mi norto mi wolwida be himɓe wuro ngol wolwata e wolde maɗa towata ngam heɗitoɓe nana. O wi mi yaha min wolda be himɓe wonɓe ha wuro ngon o yiɗi o nyiɓa makaranta to mi yehi mi andini ka baɓe Alhaji Kala ɓe seyake ɓe mari berɗum wane gerti ɗo yettoni nde wala kerol to noon mi hirdi be maɓɓe ɓe holliyam. Usman Bello sey njehen to derke en jangayɓe jangirde nden ɓawo ɓe keɓi habaru wiki ɗum nyiɓanayɓe jangirde nden ɓe kolli seyo maɓɓe bani hinna. Habaru garɗum na to ɗum ɗume wari tawi on mahanay min makaranta ɗum mo mahata ɗum Alhaji Abdoulaye Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe. to ko mbi'atamo min gettimo sosai Allah juttinamo balɗe Allah hokkamo bawɗo nyiɓana min ga Allah karanamo to on seyake sosai na ko min seyake sosai to kellanemo on pannanen to joni hande to Allah jaɓi emi dow lawol mi yahay ton to Abdoulaye Bello Boɗejo mi yaranamo saƙoku e lilal ngal mo leliyam inchallahu bo Alhaji Abdoulaye Bello Boɗejo to hoosi alkawal o sika e alkawal makaranta mon ɗum nyiɓayga to Allah jaɓi Allah wallo. To mi ummoyake bo daga
Taraba wuro Baruwa mi wari Abuja mi tawi hanko laamiɗo Fulɓe Abdullahi Bello Boɗejo o siyake be wargo on bo sosai o waɗi murna nden o hawti am bo be ingénieur mo nyiɓata makaranta Alhaji Kala Mamadi Primary School mi sey wala ko mi wiyata mo sey yettore mi anda hande sewgo mi wondi dama ni am mi yiya makaranta nga nyiɓama ɗum kanjum wonno ko mi resi yeeso to loro hanko laamiɗo Fulɓe o waɗi bo wala ko min mbiyata sey yettore min kam hande to naam Modibbo Usman ha wakkatire ni mi yeni hanko horejo mi yetti Allah mi wi to ko o wi'ay goɗɗum o wi o waɗi gam fulaku na bama o wolwani duniyaru andi to ko mbi'ata iri ardiɓe meɗen fulɓe daro jinno gam mayiki rokki ɓiɓɓe meɗen waynaɓe ilmu wallitiɓe ha jangille bananta no hanko laamiɗo Fulɓe o waɗi komi wiyata ni hanko laamiɗo Fulɓe wala ko mi wiyata mo sey yettore Allah laamiɗo barkiɗinmo Allah bo juttinmo balɗe ngam numo maako no bongo sosai neeɓi mi nana hanko Abdullahi Fulɓe sey nde mi wari ha maako bo mi tabbitini lalle imo ɗuwana Fulɓe ngam min tokkinnate ɗuɗɗe deydey no min keɓira o wallito min makarantaji goɗɗi duuɓi saaliɗi o hawti min be woɓɓe min dari min jaggi kusan lebbi 3 min jaggo hakkunde Taraba Yola wartu to a tagarce dai ɓe jottinayi min ɓe gaɗanayi min komo wimay ɓe gaɗi banza be amin min jalbi to ɗo nde mi ummoy mi wari mi tawimo hanko ɓe hoore maako dare hanko may himɓe ɗi kaɓda no habaruji ɗin gaylitorto to naam inja fa yeeso i woldema fa yeeso i woldema kabda de no mbiyata ngayliti to makaranta ngan nga yiɓe hanko bo imin jooɗodi be maako imo faama ko mo football e muɗum ton o ƴefti alkawal dey ɗon o wi ko noye sey to mo ñiɓi makaranta ngan naam won ɗo i woodi kolluɓe da makaranta to ñiɓo i woodi ha min jooɗi ha jonde nden pelooɓe no madigji ɓe gadda kuuɗe dabareji goɗɗi na ɗum kanji woni dow laawol to o ñiɓanga to o waɗa kaza to o waɗa kaza to hanko niya ɗum woni ha ɓernde makko mo jaɓayi be kamɓe haalaji maɓɓe mo wi ko ɗum noye sey to mo ñiɓi makaranta ka mo ñiɓinga o ñiɓa islamia be makaranta fe camngal weli laɓangal taƴi hande ɗo min balnata taskaram andal ɗum gurdam kade asewere amma na hirde amen malla jewka amen no re'u Usman Bello nonnon bo min nanay miijo dotti en ha jangirde nden seyo ngo ɓe kolli ɓaawo ɓe keɓi habaru wiki ɗum yiɓay jangirde nde dow darnde sobirawo hirde an mo hande Usman Bello iga wuro Baruwa hukuma laamu Famara ka gacaka diwal Taraba ni Ibrahim Ramadake foɗuɗo laɓangal taskaram kam yata on ma asewere to Allah yaari